sare bibbe fulbe ando dine maada fedde heblo sukabe afrika weltare tv takusana yoni to jawaldi bulli to jawaldi sinketebe to jawaldi mango to botto to chila to sori male to gurela malala to liliya ko on takusan jula to galle cierno ha to galle helimam cierno abu ndongo to garlol ko on takusan kadi jula ha to galle cierno kodda to baña ko tari dum kala energia e gardidi kabruji men to leydi mauritani yimbe hewbe mbadi mobondirala mena aljuma hanki o yeso biroji di nations uni tawte den dera nakchota hollide mette mabbe ko leydi israel wone wadde o do saha joni leydi palestine aljuma hanki o kadi mohammed sheikh la ghazwani horje gendindi o ardima ceremony taw ko operation on operation non be indiduma ko nouvelle vie yidde horje leydi di non ko o saha joni ko rokirde fodde kene gime ha ujunnaaje jeenaya e temedere sappo jeetati fami hokkude be boowe taw ko boowe moje woni terengaaji moji e dera dina terengaaji non taw be baaw hodena kotki moji ceremony o wadi koto tujinina ha joni koto leydi mauritani fedde union europeenne addi ballala paydingal no feewi faade justice mo leydi ndi e dera ballal hen tawe hen otoji sappo de hinde 4-4 to leydi senegal ko lewru novembre dartondudu leydi senegal damini kayya yaltinde satellite muma gadano tawa ko satellite mube mbiyata sen 7 peonado indra leydi he to leydi mali laamu leydi mali jabbi leydi laamu leydi mali jabani taw ko fati kaya e ya ngarta mo era france damino bamtude golle muma nyalawma aljuma hanki o be kolliri don kaldigal gal so taw gasdem kedde afrique ma enketto musidi men alassana umara mbocho khabruji men njolam jaberi manja hato hakunde leydi palestine e leydi israel jen hato leydi liban to leydi france to leydi corée du nord ora hatu leydi yoyisi bismillah moni ketki hotondire hotondirte joni joni piren pacciren jambi towo oda henna nyaaw jaada jaada bandu koyde musoje kopi musoje moji jam doga tay dadi mum avc cardiaque tension jabeda wala ni an donko de fociade pujido donko de jokoyde endam ni juma ni jama e nokoji goddi kala jokondire gorel te joni joni biya alhamdulillah gorelte ko haako mojjo iruka en tokkorji noro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yito hen hore mudoma ben jokkondirbe e gollorgal gorelte kambe kala be kolliti be jiti men koy mabbe do be jambitanno yo gay nyabbuji ciudato de der balli hay so tawi woni din jantonoka e ko gorelte safrata be bi alhamdulillah gorelte ala rewam ala efe ay taden ko jamirda mbada en diyam guldam ada yara ada yito hen cellal bandu mada sa yidi hebde hen holare lamde no feewi jahata koto site mabbe interneta mbada www.gorelte.com jangana hore mada joni joni kala ko gorelte safrata kala sa yidi jokkondirde e tongode gorelte so tawi gonda koto pikino jokkondirta koy biitedo samba toure batta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonda jokkondirta koy Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi non gonda koto ngijilon walla Agnam jokkondirta koy Mam Jayel Sy batta ko 77 900 979 76 38 so tawi gonda koto Kanel e ko tari dum kala jokkondirta koy Aissata Abdoulaye Dioba batta ko 77 169 31 65 so tawi gonda
koto raniru ferlo e koto arilum kala njokundita koy tieno Abou Diallo batta ko 77 544 0034 so tawi non gonda koto leydi France njokundita koy Haruna Ngaida 06 50 99 64 43. Musibe teddube gorel te ari e men addani men tan ko jamma kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musibe teddube den goné hore biira sappo inaya lewru yarkomaa hitande ujunnaaji didi e nogas e tati eden goni e aseta nogas e jeetati lewru mawlude hitande ujunere temedde nay e chapande nay e joya khabruuji mon demgal pulaar e sawto he ko musiddo mon sehil mon Ghalii Abuu to karallagal ha mbawon yide en to bange nate bosoje ko miñi men sehil men Saidu Abuu hono no mbiru en gaddidi kabruuji men ko to leydi Mauritanie pudorena to leydi Mauritanie jama ula furqana tawtebe ndara legal 6e arrondissement be goddani garage sonefa e be damini yubbinde aseta hande o timmingol burdi mabbe be timmingol burdi mabbe be bade hen soyduma gasi be bade hen silkeji alqur'ana be bade hen kadi conference ko fati kayen e beedade andude dine islam o e ko fati e ndama nulade men sallallahu alayhi wa sallam so be ngayni dum non tiagala wajifa mabbe badol kadi mabbe pofto so be poftima seeda mabbe njubbina jamma ta ko jamma mawlude daade almube belde no feewi yimde kay e mande e mantude nulade men sallallahu alayhi wa sallam fof non koy gardugola imama jumaka ta hono cierno Saidu Jobam koy dum fof non wadata koy yeso teddo ngala hono cierno Amadou Tijane kana mo fondu cierno Amadou Tijane kana mo fondu tawtede yodo saha joni e ndera e jillu mum e ndera nakshata lamorgo leydi Mauritanie taw kadi ko duma addi duma dendangal almudagal dendangal serembe e dendangal julbe kala ene bisma non e odo kihire e odo jamma taw ko jamma bural ko jamma malala ko jamma kadi ko faate bamtare e yidde kadi be yidude andude ko faate dine islam e ko faate kadi e jarnude no adde men sallallahu alaihi wasallam biden non ceremony wadal ko juma mabbe juma kanon tawte tigi ko ndira 6e waddani garage sonef satawi ari hato sonef do tana ma yi dille den yalla ma hedo dille den ganna tigi ko odona nokku khabruji men demgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni keddo den rakka ko cetala kalfinangal ko faati rewindade tuboji ndira jokli leydi Mauritanie kala cetal ngal non ngal yoti ko yi ministère de l'intérieur ngal holliri non taskamam tuboji ndira région ngaji tati e nder nogas e nayya waktu cakkitiidi di to region de Asaba hono ko biteedo gari ko biteedo qariya hebi 35 mm wuro Giru hebi 33 mm barke wol ko millimetreuji nogas wuro no wi'e tiwayshita a hebi ko millimetreuji jenayi kifa kanyuma hebi ko millimetreuji jeegoma so tawi ko to region de Tarzan nona wuro witengo medrada bi kebi sappo yi nayya millimetre wuro no wi'sayya ba bidina hebi ko millimetreuji sappo so tawi ko to gidi maga wuro no wi'sellu hebi 34 mm kanku hebi sappo joyi millimetre sabu sire hebi ko millimetreuji sappo wuro no wi'ene wi'e mballa centre kanyu hebi ko millimetreuji sappo so tawi ko wuro witengo wad naji ben hebi ko millimetreuji jeetati wuro no wi'e chiade hebi ko millimetreuji jeegom mballa ehel mbare ke hebi ko millimetreuji jeegoma wuro no wi'e silgo hebi ko millimetreuji jeegoma ngabu kanyum hebi ko millimetreuji tati ha joni ko leydi Mauritanie kettuden Mohamed Wula Ahmed Aida ko kanyum woni secrétaire général to ministère de la justice mo leydi Mauritanie o jabbima nyande subaka alkamisa binudo e ndara nakshat lamorgo leydi Mauritanie o jabbima otoji sappo de hinde katkata tay ko ballal umrade
faade fedde Union Européenne faade e justice amo leydi Mauritanie e jellitiri kay e bangé golle mabbe o jarni non kanko secrétaire général o jarni fedde Union Européenne e ngal do ballala paydingal no feewi taw kadi o holri balle Union Européenne walliti o do saha joni leydi Mauritanie ne gime ha 10 million ene fay temedde jeegom ujunere taw ko khalis euro e ndara dena balle non e ndar ngal non balla non en tawe hen ko faati kay e mahgol tribunal taw ko tribunal teso tawte woni ko be mbeta palais de justice mo nafsata sud dena golle non puddima e ko faati e mahgol tribunal e ndar legal eliminam e mahgol kadi tribunal to butila mit dum fof non ko ya balle hen jiya fedde yidde fedde Union Européenne non e do saha joni ko doftude leydi Mauritanie no jellitiri kay ha no hanit ni to bangé justice lidi ha joni ko leydi Mauritanie kadren aljuma hanki o Mohamed Cheikh Al Ghazouani hore jo gendi ndi o wadi operation mo iniri nouvelle avis woni ngurnam kesam on o ceremonie non wadi koto secteur 22 e ndara mo qada mo tujinina nakchata fandare operation nouvelle avis non ko wallude fodde ken gime ha ujunaje jenay e temedere sapo jetri foire woni 9118 famille taw ko miskineɓe ɓe ngala koɗande moƴƴe no fewi noɓe certiri kayya e taw ko sariɓe e nder nogas jeetati leeɗe informel tawteɗe nder nakchot sud e to nakchot nora beele kayi ɓe mbawa hebde koɗande moƴƴe no fewi payodinde koɗe toɓe mbawi hodde tawi e nder ɗeɗona koɗande ene tawe hen ndiyam rubinaji ene tawe hen kadi kubbam woni courant ene tawe hen laabi moƴƴi e jeem e kala ko foti sohlede woni ko wiyete tous les services de base ene wawa tawede e nder ɗiɗon nokkuji yidde hoorejo leydi ndi noon e oɗo saaha joni ko waylude gurde meje yoga e Mauritanie naɓe kayi taw ko wonnoɓe condition ngaji musdi no fewi beele ne gonta e condition ngaji moƴƴi ɗum noon teskama e oɗo saaha joni boowal jañgal no fewi ngal temedde nayyi capanɗe joyyi e tati hectare waɗama aménagé e nder hen noon trasama hen fodde sappo e tati e ujunere temedde nayyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi woni 13499 lo woni terrain fawi tigi waɗede hen tawa tigi koye ɓeɗon miskineɓe ɗum fayi e nder ngal ɗon boowal noon e nder on nokku ma tawe hen écoleji tati taw ko écoleji fondamental woni écoleji tokosi wondude e collège goto woni école hakkundejo e lycée woni école mawɗo ma tawe hen ma tawe hen kadi suudu safrido wondude e commissariat de police kesso ɗum noon foof ma tawe e ndera oɗon nokku taw ko nokku kesso mo laamu ngu yiɗi kayi e oɗo saaha joni beele tigi ene wawa ƴellidde e fewnide weltidi gurna meje yoga e Mauritanie naɓe tawteɓe e nder nakchot ha joni ko leydi Mauritanie kedduɗen Mauritanie naɓe hewɓe no fewi mbaɗi moɓodiral mumen aljuma hanki o caggal juulal tusbar yesso bureau ji de nations unis tawtedi e nder nakchot mujibo moɓodiral ngal noon ko hollirde mette mabɓe ko leydi Israel woni kayi turlude e leptude oɗo saaha joni ɓesgu palastine naɓe e hollirde kadi succiye mabɓe faade ɓesgu palastine naɓe kala seppoji arɓe seppude ɓe noon ɓe gari koɓe jogui ararawiji leydi palastine woni drapeauji ɗi leydi palastine eɓe jogui nate kadi ene waɗa hen juma al aksa eɓe gulla eɓe mbiya minen kala komin palastine naɓe minen kala komin gaza naɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen l'UNESCO holliri tigui aljuma hanki sappo e tati lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi titi wonde kayi désormais kala ñande nogasi joyyi lewru septembre ko ñalawma ko kala hitande on ñalawma ko ñalawma teddiniraɗo ko fate ɗemngal soninke e ndera windere nde kala hono biyeteɗo Ousmane Bocara Diagana horejo catala biyetegal APS di fisco e de la CIS e de la C AIAS dowa tawa kadi ko dowa tawi kadi ko ɗonoɗo dossier o ɗiɗo duuɓi kala o holliri hen weltare makko mawdi no fewi e ndera weltare he noon haɗani o yejjitani hono biyetenoɗo Diadié Soumaré noon ko darinoɗo doole mum ponno ƴettinoɗo gurdam mum foof e ɗeɗo haare ha tigui liris ko wawa heftinde ɗemngal soninke ngal o waɗima hen hommage mawɗo no fewi o holliri weltare makko kanko biyeteɗo Ousmane Bocara Diagana no holliri tigui wonde l'UNESCO heptinde ngal ɗo ɗemngal suninke ko damal udditare faade ɗemɗe gendiji keddiɗe ko wayno pulaar ko wayno bambara e ko wayno wolof e ɗemɗe keddiɗe ɗe kala
ha joni ko leydi Mauritanie kedden en jen ha to kanko sa wuro kanko sa non en tawe do sa joni donc muskas no fewi donc chatuka sanne rubinaji mabbe non teska mo do sa kala yoga e lede rubinaji din koko njori koso koko njori koko hay tobere wotere ala tigi ko yaltata hen dum non a holdirama tigi be kolri tigi ko donc mawka hebe wala sa joni dutti tigi ko jogoyde bulli kanko sa non en tawe e der region kanko sa en tawe der region mo bang der region mo asaba be kolri non e nyalawma hande o bari gal ndiyam gal 200 litres temedi litres jaram nangal temedi joyi nyalawma hande o so tawi a fiftani ujunere a hebata bari gal e o do sa joni cegol kayde yimbe hebe chokli de dona dam dona ndiyam e taska ta tinti nona e o do sa ta ko sa nguleki ngonaki kambe besngo kanko sa non de mbadi erango faade laamu leydi Mauritanie ne wala tabe kay habe cierta eredo cadeere taw ko cadeere duumide de be kibata e kala saha ha tinti non e saha kay so nguleki chattuki yetti de din e saha mo ndiyama buri hatu jineede kabruuji men demgal pulaar sen numi ma to leydi Mauritanie ko to leydi Senegal paden duubi tati joni non ko leydi Senegal woni tigi e kebungala fewnude satellite mum ta ko satellite gadonon ina wayno non e do saha joni golle de ngasi haalaabi ko lewru novembre darton dum woni tigi do e balde sappo je ko don tigi leydi Senegal damini tigi wadde livrer o don satellite honono holliri mini ministre de l'enseignement supérieur de la recherche et de l'innovation mobe hono tigi bi chatala bi hono tigi wono biata MESRI ceremonie non wala ko to bureauji CSIM tawi ko ya gardogola ministre Moussa Balle tawi kadi ko ya mbadi programme mobe inirisen sat Senegal non nuldino ko adi do brubi sakedi non Senegal nuldino ingenieurji jetati wondude technicienji joyo taw ko centre benel non ko to centre universitaire mon poulie en dara leydi France dum non taw koy kebungal ko faati kaya e pewnugol e montugol o dona satellite o rasa joni mo golle mum gasi ha laabi ha joni ko leydi Senegal kedden jen ha to Tamba Kunda ine teska non kewgol nguykaaji di hinde braquage en dara Tamba Kunda jangu chakitingu non wadi koy agence gota ko agence de transfert o wadi tigi agence to khalisaji nulte tawtede dow la wala bitengo route nationale numéro 1 wi be non be jadi 95000 francs CFA mo be tono tono e de be jahande no be dacci dona escalier mabbe wondude e RH clou mo be gaddono be dacci dona agence jana do non tawte ko sara école élémentaire mo kanjura noba jangu ngu non wadi tigi wonno ko nyande jamma talata ina weta alarba sappo go lewru octobre gonne dum sanga 5h55 wendo woni suba ko adi tigi waktuji 7 taji sera ko adi salatu teskama non ko wuybe dido taw ko anka ko guleji arabeti gene mbadi lafaji balije jesi men taw haydar ala ko jite ko bena mbadi ka don nguyka e do saha joni non be ciwa yitede nguykaaji kewli goddi mbadi e do saha joni non dadi benana e jilo chatuga mbede ba fawde juude mu men e be don wuybe ha joni ko leydi Senegal ketoden e jangu bisa tata jananodo to yara hata ko linya 65 ha wadi no sukabe dido rewbe masino hena pitali men enquête on ine joki ha joni tugginon enquête ko fuddi faati do saha joni yimbe jeego mo mbiyama hen teba sakiti nangede non ko biteedo Cheikh Ibrahim non on nanga ko nyaal alkamisa binudo o ni torto non ko cierna ko cierna dum woni ko initito o tawto yi o do saha joni o tawto yi nangabe ko wayno El Hadji Malik Sy ko wayno Alassane Sow alias Sonko ko wayno Ndiaye Diagne Aliou Diagne wadde dewo dangonobe kay o tawto yi dum ena enquête o ina jokki dadibe be non kolori tigi ina jido e do saha joni on biteedo Daoud Diouf wondude goddon we Saera Fatima alias Saera Sae Aliam Sirnya Saera Fala wonbe e yirede Saera Fatima nona o non wiyama tigi o fecciti der leydi Mauritanie o yabini o do saha joni mo tawe to nokko biteedo Nicaragua ko tono wada o do saha joni localisé ha joni ko leydi
Senegal kedrena njena hato binyoma Bakari Jatan on ko mera mo binyoma o nangano nonene soka e mbadi garda ville aljuma hanki o pitama hono no hollir kay bena amowe landa ex pasteur bayinde kabaru be kulina wande ko gendarmerie nema kanyuma nangunobe nangunom o nangano non koy saha garmi ngara tawal kadi koy saha procès ko fati kay e annulation et radiation de Ousmane Sonko et liste électorale et ko fati kadi e Portugal kanon landa witeka pasteur ko heno nangano tiagal dum non be kulri tigi tiagal ne wadi fodde waktuji no gasi nay woni nyalamu kurnde wadi e dara kaso e mbadi garde à vue yimbe ardibe landa pasteur kulri tigi wonde o hopitama e odo saha joni mona fofa kenala lakitare ha joni kabruji men demgal pulaar to leydi Senegal ha joni gen ha to kawlaka kotana musto wadi aljuma hanki oto medina bay ko sagata gorko ligot nodo e societe gor tawtedo e dara kawlaka wasitona fitane moma tawi ko massa kura yobi fitane mako inde mako nono o wetno ko boya pullo goski mako nono ko abdidigi ko kunin ko be fabu kanyuma jetti goski mako nawi numa to morgo hopital regional mo kawlaka ha joni ko leydi Senegal kedden ko aljuma hanki jamma sanga 21h15 woni 9h15 jamma Amadou Ba hore jagodde gendi Senegal kalfinore kadi jagodde didi godde woni kalfinore ko faté ministère des sports et ko faté élevage o wadi passation des services non et dido subabe o rosa joni halfinabe dido na postoji be na goni hono bité de lac jobam on non ko ministre des sports et godde ne wié Daoud jago gal kalfinare ko faté élevage be mbadi de passation des services on non ko ya sutru wadani tigi dille wadani giri garaji haydara ko ya do sutru be mbadi o dona passation des services Amadou Ba non suri ton kongola e sudi kongol non o yetti o jarni Macky Sall e holare mawni teddugal fawno do makko ko non kadi o yetti o jarni o felicity be do dido subare halfinabe dido postoji dido ministereuji didi o mo yebetan de be jogorto duma e do jama e kisala ha joni kabruji men demgal pulaar c'est nommé ma to leydi Senegal ko to leydi Mali padena to leydi Mali non tikere ene jokki surkude ha joni hakkunde laamu transition go leydi Mali hakkunde momé compagnie Air France internationale laamu siftinde on non gila nyaade jeedidi lewru uta ardibe taw ko tambibe Air France laanandi waka wite compagnie laanandi waka ka Air France internationale yettino décision dartinde kay garal lanaka taw ko hinde Air France e dara Mali tawi kadi be bamdano be disundirano e laamu transition go nyaade talata binunde kadi kambe ardibe Air France be bayinino communiqué mabbe on communiqué non hollud tigi wande Air France ma bamto lumbade kay e doule ummade Paris faade Bamako dum non taw kadi dum bamtanno fonno bamturi ko aljuma hanki sappo tati lewru yarkomaa do gonden du be kaada non tan der communiqué sabu kollirino ma lanaka wattu arde kala yontere laabi tati maka juro e bowe la di waje ngal Bamako be kollirino non ko nyande talata be kollirino non ko nyande talata e nyande aljuma e alet e do balle tati der yontere Air France fonno tigi arde wattude juraade e der bowa la laade di waje ngal Bamako laamu transition go mali non e dem ngal ministre des transports et des infrastructures o holliri tigi dum la tagi taw sabu kay ardibe Air France bindino batake yidde dabbude kay ya ngarta de bamtugol ya ngarta lanaka e odo saha joni laamu transition woni tigi koy examine woni yurnitaade dabbaane de so taw jabtade be futi tigi koy odo saha joni dum la tagi Air France resta encore suspendu jusqu'à nouvel ordre wana kongudam ko kongudi jago gal kalfinaade ko faade transport et des infrastructures mo leydi Mali on pami tigi odo saha joni ko brade fer ene jokki hakkunde laamu transition go Mali hakkunde mudum e ardibe Air France internationale ha joni ko leydi Mali keddo dena Drissa Sanogo ko prefet mo gourma Raous ene tawi der region de Mouktoumboktou ko biftino non o mananga otage gila hitade 2020 on wonno non koy juude ben sibitibe witebe GNM on groupe de soutien de l'islam et aux musulmans GNM non yaltini communiqué men hollere tigi wonde o yalti aduna e juude men aljuma hanki o be bayini o dona communiqué be kollidi non wana e be barimo ala ko maydi tan taw ko tiagalande wonduno e rafi ko on rafi mo wonduno kanyima yobi
fittano makko ko gila siftindi on non ko gila lewru men hitane ujunnaaji didi en ogas on nangano otage e saha umino tumbuktu o mo faano golle makko tuubi tati non ko bili e juude be dona jihadist en be hinde genie ma ha joni kabruuji men demgal pulaar kabruuji men keddo e afrika ma en ketto musidde men seyil men alsana umar mboja alsana umar mboja gorko mo sarandugo assalamu alaikum rahmatullah wa alayka salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh ghalii abuu ba ko dum dana e khabruji e dongre afrique ene wona puddo hono leedo mali leedo hono mali ene bayno taw ko hun yam kobe leedo hono mali gonde be wakanere en bawi yettade ton to tasalit ko nokkudo CSPN a ngonno agence risque de l'énergie atomique biete do hono rasatom on de bagini wadde kadi wi chief de la colite mali e wawde kadi wadde do coopération ngam kay kon gelide taw ko nucléaire kon civil moscou non e teska e odo di do sahaji ebe gone gilli e dongre kadi on afrique de atak to ko lidi kono mali dum non aben batti hen on dole mabbe e dido dubi taw ko don batti ndide ene way non taw kadi ko dillere fonno de wande to lidi kono mali taw kadi ko ben wondube e mamour hono dikko fonno wande ko hanki nyande a mawde sappo e tatti taw kadi lewru wono yorkomaa ujunaaji no ka tatti e tiagal nde wona e ben taw kadi ko hoybe jidire o dun mar ba widdumen yo nyif taw gaddi ko mbasa wadde taw ko ngo do seppo dum non o way hono nadede be mbali kadi ko o riw dumel joko non non taw ko dillude no feewi Burkina Faso leydi riti waabi kadi jappudurde e leydi hono Burkina Faso no feewi no feewi dum wadi non be mbali hono sifondirde taw ko wawde hono ma hande taw ko Burkina Faso taw ko hono central nucléaire mo Moscou non hono yidi made taw ko e sahel lo ngam kay wawde ko nawnande hono be leydi taw ko Burkina Faso de tawno be bi ma wogi ma won neybal e der taw kadi ko ben wonde tonto Burkina Faso ene en jogi ko wete on taw kadi ko electricité ko Côte d'Ivoire nyande na sande sappudi yorkoma ujunaaji didi e nogas e tati ko tonde ko cubugol ngam tafde didde won puluji pitaw ko pitoje taw kadi ko Coupe d'Afrique baro o joggo dum do ko jogodo non futtude e lewru taw ko siro hitande taw kadi ko arore nde e dum non hewbe non kuliti e didde de woni puluji di ene e keburu no feewi ha heddi non diddal ngal be duddira hono Senegal won hen ko leydi hono Senegal Cameroon wonde Guinée kono kri wonde de leydi hono Gambie ene wayno non ono on e wayno hicci hanki ko kajja taw kadi ko kani sisu ko Camara todda yo ardo taw kadi ko suudu sena mabbe ko goddo won lawol garanul ko debbo e ardo ndudo suudu odo non en teska o midi wonto kono jagorgal mabbe taw kadi tiagal leydi cad wabi wono jabde kay taw kadi ko ben taw kadi ko wawde newnande taw kadi ko ben ummibe taw kadi ko niyam kobe leydi wono france o mi tonto niger ngam kay wawde kadi esku dumen ha ja tonto jamena payeto aeroport e kadi hakkuma be kerul mabbe faade leydi wono cameroon dum do fof ko kambe mbaata fere be toppito dum ha ben mbaawa hono escortede ha en jalta de tawno wonde kobe wiyaɓe yoɓe jatto hono leydi hono Niger ɗum addi noon cad jaɓɓadeɓe wawde nawdeɓe ha topputi hono yetta to RDC Congo toon ko on dey hono gardiɗo hono leydi ndi hono Félix Tshisekedi ñande aljuma hono ɗo ko ɓennuɗo o wawi kadi wadde kadi taw kadi kono discours makko e wiide kay wonde maw newnan taw kadi ko wona e ɗen taw kadi ko nande ituri en hani e banggue rewo kiwu en o wawa hono newdandeɓe ko wiyete taw kadi ko l'état de chien de progression ma waw kadi nawna ɗum hoybino ɗumen taw ko couvre feu ha ɓen kadi mbawa kadi foftede no fewi ko nande ɓen beltiɓe no fewi wona ɓen kadi e
ene manki kadi ono weltade no fewi ton to leydi hono gabo Sylvia Bongo on di ba wadde ko cuddi do hono ali bongo tagal hono fulungo nyare kadi ono anasaade kono bidde no tigi tagal ka tuma demo e dirtinde wonde ko preje ani e wonne on ko wite kono blanchiment d'argent ko o bayu kadi kono walde kadi e jamma makko tawar ko nyande nasaade demo karon e der kaso leydi maroko mbettudilen wono ko fatte ko arnoton e bomare arnoton non suismo woni be non tam kadi ko jom copreji kewde en ko nande hono banque mondiale ni FMIN wondi do bankaji ma ngatu kono balle mumen ngam leydi maroko wawa kadi matade leydi hono mum Ghalii Abuu ba ko dum woni ko tongudden e khabruji e dow do e dongre afrique de ta wonno koy dande musido mon arsou oumar bo jikor ko mo sardo ngam weltar bibbe fulbe andu dinema hebde heblo sugabe afrique weltare ayawo tv ko dinu mane mede fullo yo Nehani note Fulbe ndeten wana nado koto Njide ni mwanyi denba Sabu zendenta Haimunde engonata Ndenten jentinen seydi mboj golle ma njoodi peewi ko adi keden ummo dongre afrika jeen hato zigen sora ciftrena musidde mena ndu wona den duma hono musidde mena ceno mena ceno amadou isaaga kebe den bi tan de allah yurmoto mo yafo mo harnamal janna kanko eden dangala maybe julbe kala allahumma amina kabruji mena njolam jabiri ko leydi palestina pudodena gilanyade jeedidi lewru yarkomaa gonden du fedde catala bitengala hamasa ayninoma o biji ke di toliti Israela gila ndien non faade o do saha joni jam nyallani jama julaka ha endara hakunde mabbe hakunde kambe Israel nabe ha tenti Gaza nabe hakunde mum e leydi e place hakunde Palestine nabe ha tenti Gaza nabe hakunde mum e leydi Israela la mo leydi Israela wadi erango faade dendangal civil Palestine nabe tawtebe to Gaza kambe kalande be ummoto bangue worgo kambe de ummoto bangue rew kambe fu be ata bangue worgo woni to sida Gaza be patatona sabu kay be kolori kambe koninkobe mabbe lamu ngu holori wonde koninkobe be hinde armée de terre ma mbad hande taw ko op ma umona hande opération taw ko opération patamli miji no fewi e dum damni maduma musno fewi gila on communiqué yalti non ko cente cente gila wonde otoji ha yarobe koyde fofa yodo sa joni ummade dogobe galleji mena ngam moftoyde pilende ripitali mena teska manoram fudde kay ko fodde ko gero fuddi woni tuggi gile jeedidi lewru gonde ndu faade o rasa joni fodde ujunnaaje didi te medide sapo njoyam Palestine naaje ko wasi pitali mumena tawi kadi ko buri hewde hen ko bena witebe civil ena woni jamburebe e der ben maybe kadi hen te medde jeedide no gaase nayo ko sukabe tokosbe no fe woni ko kurkaaji laamo leydi Israel non holiri wonde be laamo leydi Israel be kolliri kadi wonde be njobima fittandu goto e mawbe amasa woni commando biete nodo Murata Abu Murada be njobi ma fitanu makko ha joni kabruji men demgal pulaar ko yon sannu kedde joni ha joni yento Libya to leydi Libya arme leydi Libya be kolliritigi wonde leemo leydi Israel ko nin ko mabbe be beddima bomboje de hinde misilaji endra kendra leydi mabbe be beddinona ko ya auto goto jolno do civil en be beddi mum rocket be ayni me rocket nona endra ona
nder bombardement be joobi ma fittandum jaydi yanke goto mo tawo ko gollotnodo AFP e barmini kadi jaydi yankobe dido wadbe barmi hena khabruji men jolama jabeeri ha joni ko to leydi France padena ngam jogade kulhuli kay ko faate jangu sebitibe laamo leydi France rokki yambore oddugola aseda hande o musée bo me biata musée de Louvre ko musée burdo mawnude e dara windere tawtedo e dara Paris laamorgo leydi France aseda hande o nona wadana aseda hande o dendangal wonnobe tawnobe dara odona musée kala kanyimen fofa jaltinama badama evacuer jaltinama tawa kadi koy jogade kulhuli be non musée o uddama ha diwa odo saha joni aljuma siftindo non aljuma hanki o ko jangu cebitido goto wadi so nokku biteɗo arasan e dara jangu he o yobima fitanu janginowo école goto dido kadi barminama hena ha joni ko leedi France keddode na jawor gala leedi France kalfinaro ko faate gede ciagadeedi o holliri aljuma hanki o e dara halade makko wonde kay aljuma hanki sabbatani lewru yarkomaa gonden du wonde kay e dara bombardement mo Hamas wonno to Israel o holliri wonde sappo joyo fraysenaabe mbasi hena pittari men o holliri kadi dum don ko bilan provisoire ene sikkatigi ma bilan o beydo o mo sikki kadi o holliri kadi wonde o mo sikki e der beena be Hamas nangi taw ko otage Palestine Israel naabe nangabe mo damini tigi ene wawi taw fraysenaabe ne tawe hena koto leydi Corée du Nord padena e dara yontere wotere kulamo Corée du Nord nuldim kene bura ujunere conteneur taw ko conteneur uji baddi arma e baddi munition woni kurem taw ko ballal ummarade Corée du Nord faade e laamu leydi Russe hono no holliri kay jogido Congola galle dañi woni maison blanche dowlaaji dindude America be kulen noko ballala ummade Corée du Nord faade leydi Russe no leydi Russe kay habturi ndido leydi witendi Ukraine koto leydi Russe padena avokaji tati tawi ko avokaji hujjikintunobe odo biteedo Alexei Navalny ko lundi yanke ngana laamu tigi Vladimir Putine on no ben tata nona ciagal kayde police wadi perquisitionner galleji mabbe kambe tata kal non ben nangama e odo saha joni e ben udda e be ciokan e mbadi tigi detention provisoire police nona rino galleji mabbe wadde perquisitionner aljuma hanki o e ben cioka do ha nyande 13 lewru décembre ko nden tigi be damini darade yeso nyaawobe musibbe teddube gasi halabi ceram ko dum do wonno ko tongudina e kabruuji men e demgal pulaar e sawta he ko musidde mon sehil mon Ghalii Abuu ba to karallagal ha bawon yidi en to bangge nate bo soje ko mini men sehil men Saidu Abuu ba kerti malaki jam yo jamal jogobe jogon.